weli dado saire jarama ko ibandam saire dedi weli girelam saire alay golle mon wondi bam saire tedungal nenam mo teddani wawa teddinte pamen ko yaadaji meɗen say woni pasam tan ko jidami min jiɗan ɗomi jam on ko pasam woni pasam tan ko jidami min jiɗan ɗomi jam on ko pasam Ousmane ya jam ale ali ale ali yaw ale ali ale ali yaw ali saybatu baydi ko bato sen ali yaw moja saybatu baydi ko bato sen ali yaw ali haw baba jobo jobo ali yaw tan kala mon mo arano ɗo yide hande gonnoɗa ɗo haaju mum e sababu o noon ko mawni men Iya Thiam kono sababu o kadi ko sehilaɓe Iya Thiam mais aussi sababu o ko sehilaɓe Demba Ndiaye Dillane wadde ko eɗen ndendi foof eɗen ndendi ko en mbawa feccude komin mbaɗat ɗo komin mbawa komin ñemboɓe tan kono ɗum fof e wade noon mbaɗi ene weeli on minenne min jaɓa rendude e ngoɗon jamma o min jaɓa accude haajuji amen e hammude amen min gara min kiira ɗo ŋaccude kolli ɗi min kiira ɗo wullude min kiira dérange de leegal ngal somin gayni min ñaagoɓe yaafuya nde wonɗo ko nen ɗo way noon donc jiɗi wiide tan kala ko jiiɗon ɗo walla ko nanɗo ɗo ko ganduɗa fewtaki gaccunomin hague kono andi o kay ko yo welon yo yimɓeɓe fof belto hen mbeɗa ardi noon e sehlam joom hoɗɗo wiyete ko Saydou Seydou Binta ƴetta ko Ndiaye Diaw cuuɗi men Koungheul ko bandum Iya Thiam oɗo wondude sehlam sehdi nalankoɓe walla sehdi nalankagal fof Sele Diaw yaa ko cuuɗi men wiyete Bagal Abba Diarra Diasa salmi salmiran yimɓe jiɗa hanki noon jiɗa hecci hanki ɓe min dendi wonde fof kadi en tawtora jonde ɗe ɗum kadi en ko welim no fewi ko wayno Sokhna Ba yaa ko cuuɗi men tuyte gamaji ceerno Demba woni haaɗi gaaño cuuɗi men hoore fonde ha joni e musidɗam sehlam wattore ko ɗumen berkat kara Souleymane Houleye Sall on ko guila Demba Ndiaye Dillane mo toñi ale ali ale ali yaw ali Saybatu baydi kumba to sen ali bettude Adama Diallo moƴo Saybatu baydi kumba to sen ali yaw ali haw baba jobo
jamo koy nani jenga kode de nani nyara bele jinde Usman ya cha dole dole ura dole samay samare ji wala li gantal mudo eri shilay ban singeje kabaye goto sapo jantan ma tenge Usman ya cha goto wala wonde ura ko le way wonde Usambelilo ya cham Dungel wadani jude jam Wadani loti vela jeri baba Bedokuma sadama Mbadeke nga Gode wala di Lumaji dembe funela Njai jata Dilan godo Lady Belly, come non, Wangel Nabe. Jogi the Yuma Karabi, Jogi Baba. Hi, Bam. Umbaso, Bate, Chile, the Populana, so pulo. Oh, Lelio. Boke jalube, boke salsalbe, boke baye. Hore fone chile fumuja, hadijaja. Gamadure mama, gaman sare. Fanimada jibijumel nene, balujena ba. Welcome non dilam Mbolo bira nabe Godel nabe Yerel man Yerel man Yerel midam Yerel seyam Seyam minta Madu nare